ɓe jaɓata mi ara andi tan kay goɗɗo jombi nderaɗa kala harirta goɗɗo bon warugol rondalam visite ara yiya kam mi woni ɗon ɓaare ko wawa mi acci fuu mi gal mi suuɗi kemal ɗum non c'est pas une autre chose bon haɗa na pium compliqué ɗum quoi a faami donc wono no arɗa ɗo ni hannde sa yehi ara c'est fini ɗutti ñande jo mbaɗa kadi ɗum na kono juɗɗe ɗe kadi ko kisan min la woni pré ni sa woni ɗum prati donc ara ɗe wawi waɗde mariage même dans 2 semaines mo wawi waɗde han par ce que ɓenga wonnoɗo ga on hoti goɗɗo bo wala ga jonɗo mi woti wonɗum waɗe ɓe mi alda e ɓengu ka suudu min ɗum ka suudu ko wara mi wiya jañi a faami mi faaliti say to woni ni a holite a jaɓi ay ɗum ginaade a faami ga ɗum fala yan nani o joni o yayiɗo e mofɓe non ay sa ɗum anna sa andi sa yi mi feƴƴalima taw mi yehiɓe toon fami anda enen ɗum taw lanni famude so famotiri direct délégation hewtede kam wonɓe maɓe tan ñera sa to ta fe maɓɓe so tawi woni anna fala ga anda ko joom balɗe faalaji Allah la isama yettina sikuɗa yiɗira moƴƴe ka fonde en wayna ɗa yiɗira tani fonde Allah fonde merci Allah fonde ina ɗa yiɗina fonde ni layiɗi forti ɗo ɗo waɗa ko an ɗum woni ɗo emin tuni ɗo ñama ko ñiiri tanno jonaɗo a woɗɗini defu ewa tamminejo ñamugol ko yakkiri waɗum silamo chambrabo ɗon ka mittere mbiyayni no wuli de yasim eyi bano o yuɓino clim o wa ɗon gene accumi assistant c'est bon accumi modi mi assisté de fin a woyde fu wonɗoy dafala mi yande maaki c'est bon yeye waɗo kede huɓino clim o waɗo ɓikemene jona alan sabu ɗum yeɓɓino clim o waɗo kene na ɗan gene Ngani Santa yon café. la même chose, nous j'ai des cafés, nous j'ai des café.
comment est-ce que ono do wa iminde mo imu aranga garwati do ko tuma wati garwati no de la inno mo la inno la mo garwati no ya ham ni kono ani no la mo mo arde no de la ngano la inno mo inno la ni mo arde me ko tuma wati inno la mi ya ham do andi kono da tala ndo ababe min no programme no odo yidina e ngadduno mi niom mi rona mo problème ala dum mi jadi kono haltude wonne makko yo won fuuta to mimi wona gaka haltude mi yawo e ka parce que kala vacance do mimi jino yawo do no mi ni mo are on da ko wor programme mo mi woni no min ko dum andina go fop ko ko halana nango wonde ma tido imminde moy mo arde mi andale mo arde ko nde hewti ka pat no do la makano lay mi yomi yana ko hewti ka pat kono no mi wata dum parce que n'a no mo programme ok jo minute on yon si angale Monsieur Diallo ko no so ko fi ojo mo ngala no penu ko tam mo ngala no awon ko futa min mo mi woni andi mi baabe am mi yodno ko wonde makko mi ronu mo wona donc o ari ni ko gar watu baabe ngam ko wawani la be no dalande be ni la mo arde ko hewti do jon ka gar watu be no dina wo mi yawmi han mo gar watu ni mo gar watu bandi yon est-ce que mi la préparé atu alla walli ko yifuta hawo mi to gar facture mi fala yo imbo duniya no to majji ko na nder ko na kiri wa andaga immi kisa bala andi yo so majji do joni no woni hande ko yewte hana dum don hana ni gol imme fi alla ok problème ala yaw ni nyama mais mi ma kingu de wodere quoi baabe ngan c'est que mi won naw yide non ko non hakkile de won dujo de quoi ñen do ñande ko piji bobo duyata be wat ko piji bobo duyata be wat ni sina do gono si wadi piji do ngo accinu needi yettu go dungo adda hoore ko ina yimi so wacce no hala duniya no gar facture se ngi na ngade ka gar watu buyo ala ne bali na joni be no binta o mi halano ma fi ben ko tirawa fettino o wonno fuuta donc binta para ko wulay ko bengwa ko tawda da suudu do para ko sadima ko tori donc an kadi ara wulay ko tori ma ko ya sanno mo tonnam wono dido woni do ko enen tatude woni do ko yurmondi famo dire yidindira ren quoi ko si fati bi do mi mari ko mi haala goto kala mo ngara jogi to radio ya wigo ko sina ni ma ko sina ni bigi arato donc min ko mi falete ko mi fala ko fop kale suudu do ko pottangal werdi gangal ko dum ni ko men turke yandi goto kala mo bi jeji bernde ko to fi alla ne la goto mo wada woni no ko yo andu ko min ka fu ko kale suudu mo kala mo yo lara ni nan ara ko dum do goto kala family okay ni yo ara ni ko yo por now with that so no kunyiru no kumeta no kanyiru no kunyiru de ono wa anda
Binta. Mi famali. Ban ni le fu dike no kugol. Hawti kende hotel asanzi min ari na ita sama. Nganda ko wadi ko. Nganda ko na de no fam ko. Joni ko mbotta na golla won. Ko tuma di so be ni maka so. Seke mi holi ki hakkile ma de no fandi. Bami holi ko musilan ko ndo woni o huti ki hakkile ande. Sambila. Kumbagio. Komin esina ma denna bo mo me yawno nyande denna bo mi yamako ako kumbagio men jaborano o nyoy complet luti nyoy dolo ko seno ko fi ko do da za luzi wallahi mo like ba ile ma de faali jonno on jaborama badi ko yo nyow ala bonno do manto do yeso wa bandide yano c'est pas possible ano jodi ko ano jaborano gere nyota no ko wato den kanko ara mo mimi wada ko yo nay complet mimi wada tan dum mi accamo mi dadda no goddo go o nyo kanko kadi awa il faut nyo en borno de kundo wadu gollan ko mi feerejo o ngandi ni la mi mo rona mi ko ngandi ndonda sina dum nyo ataw ne bengumo sobi accolando o ngandi ni la mo rona yangum sone badi nyo sobi na nani ndo mitila nyo ay badi mi sode badi nyo ay sobi Yetu dala boy. Dalaga. Boy mo ne jam. Yo ti jam. Sinande sare yaji. Sanjaji. Tonjaji. Nana minta. Ina jam. Nanato. Alhamdulillah. Saya jam. Alhamdulillah. Ina jam. Jam tu. Nanato. Video dari Ghana. Ayo aw. Nana minta ina jam do di do bo. Kono ina jam. Video yo. Video Nanato. Kono lando fi ma e utama. De lando no fi ma. Nda ndo mda beto pop hakudi yalla. Oh ma. Ko kautala. Kautala ni. Me de fep. Nalato. Ora pitti. Non ma ya tula. Mande boro imbe. Bukan itu mah apa sih mau? Vamos nani? Mikuda ini. Mi doan ahan di rumah Satti. Si Satti kon sele. Ba Allah wati jani wad. Sele. Sele nani? Ne de fep fuswa. Itu bebe fala. Kedua di sini ni kan jauh. Ne de ya. Koi de. Nalato. No haifi.
Mahi no to mo. Sapo mo na do yon. Ai ni ko ne ne ba. Apa? Kono na ji mo ja. Pero pero mo ni na den ko je mo. Aku. Danza come preparo, beati di gotunge mende hotel. Ibu sambar jadi di marden lo. Unggul ma bika salu tunge na woni ka sambar jadi arai ko. Nani di seda kwa. Yo milandi ke mama ai bundi udah pas ke. Dong andi ko no woni jongal de. Ko onon andi ko watta do joni min milandi ko honno faala do yengirtu andi joni joni mi solution ko mi do ani babe be yima be yidamma saguma be kala kam yere he borta de hewtete quoi joni no mi ko faala ma ala de ko bayna ande santa aja saja bi be ramo sa no wala sa lu baba be kam sa ko ma do wala ba mi gana nyaw na ci ruti wonta ka ko kon jaka ko si dum do wadano ko dum juhayno la enen lando mi ngewda ko ati dal la hecci mo hettu do no e min nyira ko boy mando ko mi nyanjo ndo ay made mawna njodo awalanni na fi be yidila hibe yida nini yetto ton ko dum do fawo ngi hore mi libera chambre angom fiyo be nato mi walo ga o da wona ka chambre dum mi wadani mi wadata mi wakkilaki mi wakkilata trouver solution ko da be solution binta aji mi jabane sa yimi aji oto ari mi ko zani mo do ida ngoma moja ande ange babe ngai ko woto ndi moja no woto ndi debi funda kai ni masi halali masi ko dum awata masala sa jabi aju wala ko mi halama ko jaba ko fola to ngandi ko woto dilala ay anga woto dilala kundo mo mi ala e afi be dilala ni wata wadanta be ko baji fi Allah no mi andi hande ko kajori wo jandi ko no famina tare yi babe ngaka parce que dañu be aloftaki ko famina tare yi ko dum do wa hola tan yo lofti ko dum do hola kam dara wonda wadande mo jere ale mo jere do mitaba parce que mi ga ngala ngando be ardi betano mo ni pre betano mi pre ba ka be wonta mi wa be ni joni no ata fusande mo ata wade mo be wanta anda bayi wala do babe ngawala kasal yanti no yo ngakati c'est le film on donc ma ko mo ni mi awaki wala wonko babe ngawala kasal ka so so ni ko wakki do dogoro kadi wonu go ka sambu mo no oya be walo ka sambu ni kadi ba dum do mo mi ala e wadi be mo jere do mi fa la ni o ala fo na e